Bisimilla. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وكفى. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى حبيب قلوبنا نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الحساب، إلى يوم الجزاء، إلى يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. Siɓɓe julɓe, ɓaawo fuɗɗorgol jonde men nde, yewtere men nde, innde Allah subhanahu wa ta'ala, on Allah الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. On Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴiɗo men moƴƴereeji ɓe waawata anndude ittiri majji. Haray haa ko wakkili ɗe wo, haray en anndu wakkilaare nden wonaa timmoore. Ko ɗum waɗi haray ko ɓe annden ko haanɗen annde kon ɗo e hewtude saa'i mo tultata on. Sabu on ɗon so o hewti, malaykaaɓe ɓen lanndotaako ma si a faala yaade, si a habboto taw seeɗa, si a hebli, a heblaaki, ɗum na ɗum woni golle maɓɓe. Sabu a wi'anooma yo a heblano ɓe adii ɓe arde. Allah wi'ino: "واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون." Ɗum wi'en kadi: "ولتنظر نفس ما قدمت لغد." Ɗiɗo fof ko yettotooɗo en, maa ko anndinayɗi en ko yowondiri e heblagol meɗen ɗo e saa'i on hewtude. Ɓay ko wi'ɗen kon, si o hewti, haray mi yahu miɗo arde alaa ton. Ko mahi, elle ko ɓe yahon. Ko ɓe yahon. Elle so yahi non ɗon, haray ko ɓe, so a yahi ɗon, haray ko no wonirɗaa ka aduna ga non wonɗaa yarde ton. Si a wonirno gaaɗe no haaniri non, wonira ton kadi no woniri no haaniri non. والعكس صحيح. Idan haray fof ko gawɗen heblanaade ɗo e hewtude. Tawi men heblaaki haa hewti, haray ɗon ko ɗum kadi woni ton. Idan haray wattane yili, ɗo e yili wattande yili e meɗen. Haray en fuɗɗino yewtere ko yowondiri e fii neediiji. Yewtuno buy piiji ɗin ko haan tawata hino wallitoo fii ne'ugol koye payko. En suti hannde no alhaali on, on tigi ɗe no resa, haray himo faala, himo yeli, himo yiɗi, himo tori Allah, yo Allah okkol mo zurriya. Jooni ɗon, si on zurriya ɗon Allah muuyanii mo, ɓay ko Allah muuyata, na o resɓe ɓen fof heɓata. Woodi woɓɓe har Allah muuyanii ɓe, ɓe heɓata, ɓe dañata ɓiɗɗo. Idan, tawi noon Allahu subhanahu wa ta'ala o waɗaali ma e ɓen, o waɗ ma e ɓen ɓe o muuyani okkugol zurriya. Haray yo on tigi an ɗum ko ɓural boolanaangal ngal o haani annditude saaji ɗin fof, ngal o haani yettirde Allah, o anndita ɗum ɗo wonaa wakkilaare makko, wona doole makko, wona fus, ko ɓural immorde ka Allah subhanahu wa ta'ala. Sabu piiji ɗin fof ko e muyɗe makko woni ko laatoto. Idan si tawi non yurmeende makko nden hewti on tigi, haray mo haani annditude o heɓi ɗo ko buy faɗi, o heɓi ɗo kadi ko buy mari. Jooni non fii wata o heɓu moƴƴere nde wontana mo ninse janngo, ɗum waɗi haray ko ɓe on tigi wattana yilu e mum foti wona seeɗa. E yewtino buy ko ɗon ko jokkitagol e ko yewtunoɗen kon wonɗen e muɗum. Hannde ko wi'ɗen kon randu hino aanini. Sabu ko wona e jiideede kon, wona fof woni e hawritude. Wona fof woni e hawritude. Haray noon, awaamiluuji ɗin, ma asbaabuuji ɗin, ko hiɗi heewi. Ko wonta haa woopita. Gorko on woni arano on e on problème ɗon. Sabu si on tigi wattanaama yiɗi law, haa hewti e saa'iiji goo, ko on tuma non o anndata jaka o wattanay mo yili. Anndi wonde si neɗɗo no faalaa huunde, o yi'ataa so wonaa ko o faalaa kon. Ko o miijotoo, ko o faaletee, kono o laatoroo ko o faalaa kon. Jooni non, si wonoyi haa hewti saa'iiji goo, on tigi non fuɗɗo miijitaade, jaka e ɓen mi woppiti. On tigi non, yani, holla maapundeeji, holla anndeeji. Mi heɓiino ara on tigi perda elan kadi. Non kadi ɓuri bonde. En hawrugol e satteendu ko tabiya. Ɗum ko huunde tawata gooto wata daɗude de. A heɓataa ko faalɗaa kon fof ka aduna ɗum wawɗo ma won. Ko annabaaɓe ɓen heɓaali, wonaa goɗɗo goo heɓata ɗum. Ɓe heɓata ɗum. Aduna ga timmantaa hay gooto. Gooto maayaali tawa piiji ɗin fof no timmani mo. Wooday ko o ronki. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala o waɗiraali aduna on fii yo fof timma. Na aduna ko no Nabi sallam maaki non, ko jannatul lil kafir wa sijnun lil mu'min. Kono hay kanko kafiriijo on, keefeero on, na haray aljanna, bi maana aljanna gaɗa ɗum ɗo laakhira na. Tawde haray kanko, Allah subhanahu wa ta'ala weeɓitanay mo piiji buy, hoynanay mo piiji buy, okkoray mo welo welooji, okkora mo, yani, piiji ɗi o so'ata wonde ma himo mo dakmitaade. Ɗum waɗa, woni kanko haray ko aljanna, o alaa keerol. Amma an julɗo on, haray ɓe maakira non, sallallahu alaihi wasallam, haray ko kaso, e wonɓe nder kaso, heɓata piiji kon faala kon fof nder ton. Sabu ko sokira no jeyaa ko sokira, fii haɗugol mo piiji ko o faala ko. Kori so sota, sina ɗum kon no soki. Idan haray ko wiɗen kon heɓugol problème, wonaa ɗum problème. Ko heɓugol problème, hara anndaa no ittira problème. Ɗum ɗon non, ɗum heɓa bus, foti ka ɓeynguure, foti ka banngeeji goo. En anndi neɗɗo on, so tawii tun o yejjitii fii Allah, o annditaali Allah, Allah subhanahu wa ta'ala no woodi noone buy ko o nanngitirta neɗɗo on. Hara ko piihoy hayfukoy nanngitira mo. O wembina mo e hoore alhaali ko waɗani mo kon, okkori mo jawdi. Kono ma dhalika, ɓuttu alaa, ɓuttu alaa, ɓuttu alaa few. Sonjaa no woodi, nano e ñaamo, ɓaŋŋe ɗin fof de, haddis wala haraj. Jawdi no woodi, machallah. Kono o hawritaali ka jiidi. Sonji, aani. Jooni noon o mooɓii ndi jawdi, kono ndi alaa battane. Sabu so tawii on tigi heɓaali ko waawata mo lontaade, haray jawdi ndin ndi alaa battane. En sutii heewi e yimɓe e annduɗo en hanki, hara Allah no weeɓitannoo ɓe o aduna ɗo. Kono ɓay saa'i on hewti, woni seeɗa, on toni jawdi woni, ka Allah ɗahana ɓe ɗum. So sikkay ɗum woodanoo ka hanki. Fof yehi. Ko waɗi haray Arabuɓe no wiya, "Al aqilu man itta'aza bi ghayrihi." Ɓe wiya, "Ko hombo mari hakkil? Ko o waajitorɗo ɗimmo makko." O waajitorɗo ɗimmo makko, ko on ɓuri marde hakkil. "Fa'tabiru ya ulil absar," ko ɗum Allah wi'i, "Onon joomiraaɓe hakkillaaji, teskitee, miijitoɗon ko watton kon e yewtuno ko feƴƴunoo ɗo, yewtere jonde feƴƴunoonde." Wondema Islaamu on wi'i en, yo on tigi teskito adii o waɗde. Hay si o waɗoyi kadi adii o teskitaade, hatta o teskito kadi. Ko ɗum haani neɗɗo on. Ɓay hande huunde kala, kala ñaw no mari lekki, nasalama, kulli da'in dawa. Kala ñaw no mari lekki. Jooni noon lutti noon si a annday lekki on ñaw ɗon, ñawnda, ma si a ronkay anndude. Ara si a ronkay anndude. Kono alaa ko alaa solution. Annda aakhiru solution, ko accitude laɓɓe. Haray ko fii aduna on gaa kon solution na fii gaɗa ton. Ɓay so heblana gaɗa ton, haray haa jooni solution heɓaaki. Idan haray ko ɓe ɓeyden wattande yili e ɓeynguure nden. Wattande yili e fii ndi jawdi, wallahi, haddis wala haraj. Fii jawdi ndi, a yetta haa gooto e watta yili. Wallahi, mo kala no hittinde, o si maayata. Wallahi. Wakkiliri o si maayata. Hara ko ko wonɓe wakkilanaade non fii o aduna, fii heɓugol ndi jawdi. Hara wakkilaade ɗum nun ka ɓeynguure men e fii o laakhira. Haray no naatooɓe yimɓe, ɓe naatooɓe yiite ngen heewataano wona toon. Sabu jamaa no wakkili, wallahi. Ɗo e weetu, wi'e 8 heures, 9 heures, haray maaki to wi'i cok. No woni. So noddinaama fana, lantonte ɓe woni. Saa'i ko ni wayi. Saa'i fewndi ɗon ɗo, ko saa'i ɗaɓɓugol jawdi. Mo kala no wakkili. Sallam maaki mo kullu naasi ya'udu. Fof si weeti mo kala no dawda. Imma baa'i'un nafsahu aw mubiquha aw mu'tiquha. Idan haray ko ɓe wattani yiile. Ɓe wattani yiile. Ɓuyno wattande yiile. Kono wonde si on tigi anndaa huunde, o anndataa no ƴettitira nde. Ele so anndaa no ƴettitira nde, no tedditira mo, no ɓeyda on teddugol. Masalan, jooni wano koye paykoy, geɗal ko Allah woni arsikude en. Ɓe jamaanu wakkili nawde ɓe ka lekkol, bimbi law, nawa ɓe ka lekkol. Gila ka on tigi ɗum duuɓi 3 ma 4 ma 5. O yaha fuɗɗo janngude. Nan ndaara e faandunde mawɓe ɓen ko woni naɓde janngol. Haray ko fii ittugol, ɗuytugol majjere, ɓay majjere lannataa e neɗɗo. Ɗuytugol. Woɓɓe kadi hara ko faalete, ko fii ɗuytugol donngal e hoore mum. Fof no toon, woodi woɓɓe ko ɓe faalete pay ko yaha ka lekkol, Ko fii yo ɓe hetto hoore maɓɓe. Ɓe hetta hoore maɓɓe. Na dey, ɓe ko annda boobo. Paykun tawi hara kun faa fus kun gaynanta hoore makko, a wiya ko yaw ka lekkol. Gootel piiji ɗiɗi, ma tati. Imma hara ko ɗuytugol dongal, hara mo sonjuma on sa'i ɗum, imma ko a yeeyo, o yaw hettoɗaa no yeeyira. Ma ko a faalaɗo fowtaade, on ɓe mbi ɗum fowtoɗaa. Ma oye, ɗimbo e makko ɓen no yaade lekkol, gore e makko no yaade lekkol, kan kadi yo yaw, o etoto toon. Dammum ɗum, o fii yo wuutu lekkol on. Hara si on janɗi lekkol on hayanay. Gootel piiji ɗo tati, wonɓe naɓude ɓe woni haɓirde. Jooni noon, ɓee ɗo tato, ko tañƴinaa si gañoyta, si wakkilike, ko tammo on, ɗum ko naɓuɗo paykun ɗum. Fii yo ko wuutu ka lekkol, fii yo ko anndu lekkol, ko yiɗa lekkol. La'alla wa asa ka kon janngoya. Amma ɓee ɗa ɗiɗo, ɓen ɗon ko perduɓe. Perduɓe few. So ɓe sansaali fondo on, haray ko konti perduɓe woni. Ɗum naɓude paykun kun fii yo kañum hetto yaha yeeyoya maa yo fowto ka suudu. Ma naɓiro paykun kun fii gore makko naɓi. Ma si mo wondi e siina fii siina makko naɓi. Hara ɓen ɗon ɓe anndu. On anniye ɗon ko anniye mo nafataa. Ko anniye mo Allah watta barke mum. Sabu kala ko waɗirta ko ya waɗi fii makko. Kono si o nafa, si nafirama, so na ɗum nafirtama few. Idan, en anndi ko yowndiri e fii ndi needi. Haray ko needi ndin ko kafaandi. Neene etoto, baaba etoto. E si o yahi ka janngete ton, ɓen kadi eto. Kono jooni ɗii ɗoo nokkeeli wi'aaɗi ko tanƴinaa neediiji, ko ɗon heɓoto ka suudu, ka lekkol, maa ka juulirde. Ka suudu, ka juulirde e ka lekkol. Hinaa ka tara goɗɗo heɓata needi. Ɗii ɗoo nokkeeli tati tanƴinaa ka needi heɓi. Suudu, juulirde e ka lekkol. Jooni noon, e yaasi fewndii ɗon hannde. Na hankeejo nde yaasi fewndii ɗon hannde. Ndaara e tewe ɗii ɗoo nokkeeli tati, manku mannu, piiji buy no manki. Manki foti wonaa seeɗa. Ko ɗum waɗi si wa'iri no wonɗi yiirde ni. Ɓay ɗii ɗoo nokkeeli tati no, ka gootol e mum luppi woo, ko lutti kon fof masataa, masataa few. Ko bee ɗii ɗoo nokki banngeeji tati no, ka bee mo kala waɗa ko duwaa waɗde kon. Mo kala totta haqqe mum on, on tuma résultat moƴƴo yalta e bi'idnillahi taala. Kono, no fewndori noon, saa'i no fewndori noon hannde, mi taway, wallahi, ka ndaaruɗaa ko wi'ɗen kon naa non. Jooni noon, mo kala waɗa feloore nden e hoore goɗɗo, watta feloore hoore mum nde. Oɗa ndaara, so o naɓii mo ka lekkol, jawdi kon yoɓude kon fiya paykun janngo, yoɓude hasaaba nanngal jawdi. Jooni noon paykun, kon alaa janngude, maa kon janngude ko needi alaa. Yetta wonde ko lekkol woni problème, ko lekkol woni kelɗa, maa ko tun ni wontiri ni. Ɓe ka lekkol wi'a, ka suudu, alaa needi ka suudu, o ne'anaaki mo on makko, mi makko ne'aali mo. So yehi ka juulde kadi nafsu shay, paykun ko ne'aaki mo, alaa needi. Idan, jooni noon paykun ne'ataa hoore mum. Ne'ataa ne'ude hoore makko. Wayne ko so on tigi woni janɗi hakkille ɗen jooɗi ka tabiti. o waawi senndirde ko haani e ko haana. On tuma noon on ɗo wiyetee o waawi wonande hoore makko. Ko ɗon si Allah wela to sufaha amwalahum. Taw jooni yimɓe ɗaytuɓe hakkille tabita joom mum ɓe jawdi. Sabu so jonni mo nafata, ko bonde. Jooni paykun kun, aslan taw ko rufi alqalam on. Paykun kun, karama ngol no towna, ko waɗi wo ko nanngitirtaake. Si ko waɗi ko boni ka suudu, ko baaba ko ɓen nanngitirte. Sabu kamɓe woni, donc kamɓe halfinaa ɗum. So ɓe waɗi ko boni ka lekkol, ko wonɓe ka lekkol ɓen nanngitirte, sabu kamɓe halfinaa ɗum, ko woni toon. So waɗi ko boni ka juulirde, ɗum ko wonɓe ɓen ka juulirde nanngete, sabu kamɓe halfinaa ko sa'i. Ɗo e helli feere. Jooni noon mo kalno noon, ƴette bone on, dutta hella wooto. Ko ɗum woni ko jeyaa problème. Wallahi. En anndu haray ko adii kon ko needi ndi, hombo ɓuri fewtude taw ko suudu. Ɗum ɓuri fewtude, ɗon adii taw. Ɓe wiyay needi ka suudu fuɗɗoto. Jooni noon si tawii aslu on ka fuɗɗoode ɗon moƴƴaali, a taƴataa goɗɗo yurmeende, sabu yurmeende ko Allah jogii. Haray mettay fii. Ko pay ko wonaa ko ronkedeede ka lekkol fow e ka juulirde, ka suudu ɓe raɓɓinɗinoo, fewndo ka ɓe duwaaka raɓɓinɗinaade. Jooni si tawii min mi anndaa ko mi responsable, ko honno mi waɗirta ko mi duwaa waɗde kon? Watta. Watta fof. Min si mi ƴettii ko lekkol on responsable, kamɓe mo jannde, kamɓe duwaa mo fewnude. Haa kamɓe duwaa mo newde. Anndi mi watta golle am de, mi accida lekkol on. Lekkol o kadi ƴetta on ɗum ka suudu, ɓay kamɓe jibi mo, kamɓe heɓi mo. Ko waɗi, si o heɓi problème, ɓen na hawtu ka suudu. Nene ma ne alim, ma mawɓe ma ɓen ne alim. So a taskitike, haqiqa tan, a taway hino nannditi e goonga. No anndaa noon, ko wi'ɗen kon, wonaa jiha baŋŋe gooto ne'ata. Sabu ko yayre ka lekkol ko fii yo ne'o. Wonaa fii yo bonu, ko fii yo ne'o. Jooni noon mo kala noon no dogude responsabilité o. Ko honno no moƴƴirta? Moƴƴata jooni. Ko bee mo kala, sallam ko wi'i en kon, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Ɗum ko qaida ama, qaida huuɓuɗo, moftuɗo kala, mo kala. Hay si ko hoore ma wonda e fus, naafere noon si a goɗɗum e hoore ma. Ɓe maaki on fof ko on ayninaaɓe, kullukum ra'in. On fof ko non. Tawi tun hakkille ɗum no jooɗi, wonaa feetuɗo, alaa ko hatta mo ɗum. Ɓay haray ko on ɗum wiyetee no karamol ngol no mon, no townaaka e makko. Haray on tigi anndu ko ayninaaɗo. Ko jokkuɗaa kon, ko halfinaɗaa kon, ko jokkuɗaa kon, ko a mas'ul, ko a ra'i. Kala on ɗo ka lekkol on, paykuy ko, sa'i ko yehi ka lekkol, haa ko yalta ton. Kamɓe kippo e paykuy, kamɓe ka lekkol ton, jannooɓe, directeur ɓe, ko yowndiri fof, ko ɓe halfinaaɓe ɓe. Kala ko ko waɗi ton ko haanaa. E anndugol maɓɓe, ɓe ronka ƴettugol droit ko ɓe, droit action ko ɓe droit waɗde kon, ko ɓe masu. Lanteteeɓe fii mum. Paykun kun hellifaaka, kun alaa problème. O ɓen wonɓe, kun woni e saa'i mum e juuɗe men ɗon, ko ɓen ɗon ko nanngitirte. Jooni noon, so tawi noon kamɓe ɓe faamaali ɗum, ko haray e anndi anndugol taw ko duwaa waɗde, no jeyaa e ko wallitotoo e ko duwaa waɗeede ko. Si mi anndaa ko mi duwaa waɗde, mi halfinaama huunde, marsataa. Yahataa no doyraa. Ko ɓuri heewde hannde alhaali ko noon fewndori. Jannoowo on o anndaa ko honɗum golle jannoowo. Ka jannoowo, ka jannoowo, ɗum ɗo ka jannoowo. Kono a anndaa ko ɗum golle maa ɗen. Mi ko haray, so a faami an golle maa ɗen, ko argol fiina paygol ngol janna kon, Tun. Haray a faamaali. A faamaali few. Haa ɗum tun. Ɗum ɗon ko huunde wootere. Ɗum ɗon woni fuɗɗoode nden, jannugol mo ngol. Kono yaa anndi ko neeɓuɗaa mo jannude. Si tawii needi ko yonɗaa mo jannde kon o jogaaki, ko janɗaa mo kon nafataa mo. Ɗum battintaa e makko. Wallaahi battintaa. Ɗum waɗi no heewi tew, ko yetta neɗɗo, so jannganii ma Qur'aana, a tawa hino labaa, hino foti. Kono tawa ka needi alaa. Ko ɗum waɗi ɗum. Kanko jannaynooɗo mo Qur'aana on, o jannaali mo needi. Janni mo Qur'aana on tan. Jannaali mo needi. Way janngude, kono needi Qur'aana. Idan, waawataa yaltude no duyiraa non. Idan haray problème on ino mawni. Ino mawni foti wonaa seeɗa. Sabu noon mawnugol problème on ko majjegol responsabilité on. Majjugol mo kala anndaa ko honɗum duwaa waɗde. Alaa kadi tefude annda ko honɗum duwaa waɗde. Jooni noon ko honno ɗum waɗirta? Ko ñande o ko sittaaki. Sittaaki. Ko so tawii ka o duwaa anndude ɗon, o anndaali ko duwaa anndude kon. O waawataa waɗde ko duwaa waɗde kon. Eyi, neɗɗo on, aslun ko jaahil. Aslun ko maccuɗo, o anndaa. Ko yeru ko anndinaa o, o anndata. Jooni noon ko yeru no eltiraa, no e ne'iraa e Islaamu o, ko non o anndirta. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. No ɓeyɗaa hulorde Allah o, ko ɗum Allah ɓeydanta ma faamu. E kulol ngol, kulol Allah ngol, ko ɗum woni saabiwal hikma, saabiwal fii ganndal. Ɗum ɓeydata ma. No hulirɗaa Allah o, Allah ɓeydanta ma ganndal. Wallahi. Yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat. On darajat, maanaa kamɓe gomɗinɓe ɓen e ɓen marɓe ganndal, Allah o wi'i wondema ɓen marɓe ganndal ɓe mari étape ji étape. Sabu honɗum? O fotataa ka kulol. Fotataa ka kulol. Idan, si tawii ko wi'ɗen kanko karamoko lekkoljo on, maa janngo payɗum ɗum, o himmini tun baŋŋe fiinugol mo ƴi'e ɗen, o jannga ƴi'e ɗen, kono o ndaaraali tarbiya on, o ndaaraali needi ndin, o himmiraali e tarbiyatu nafs, wonki paykun kun, ruuhu paykun kun, e ne'ugol kun, anndina kun ko ko woni janngude ɗo, ko honɗum woni nafa e muɗum, ko honɗum e moƴƴereeji woni e muɗum, aduna ka laakhira ɓuri. Ko ɗum waɗi si mo waɗande ɗum ɗo, o annda ɗum hono hakkille makko, o rerɗina mo, yiɗina mo. Anndi haray nden heɓataako. En anndi ɓuri heewde e jannooɓe ɓen ko piggal ngal. Ɗum anndaa. Ɓe kon ko waawaali soofina kon haa kon ɓawla. Annda no ɗum ɗon. Walla kono naa ɗum tuuginortee. Maanaa walla konngol, nahiya wondema paykun kun hulanay ɓanndu mun ndun. Jooni non, si kun hulanii ɓanndu ndun, kun faamaali hulangol fii wonkii kin, ko ɓanndu ndun kun hulanta, wonkii kin kun hulataa. Si kun hulanaali wonkii kin, kun hulanii ɓanndu ndun, nafoytaa. Sabu kanji ɗiɗi, ko kanji wondi. Ɓanndu no waawi gollude wo si wonkii no woodi. Wonkii waawi gollude wo si ɓanndu no woodi. Kanji ɗiɗi, ɗi waawataa sertude fof. Maanaa, ɗi serta e saa'i. Ka on tigi maayi ɗon, ɓe sertay. Kono noon sertugol ɗon ko dumunne. Artoye kadi. Artoye kadi. Idan haray, hatta no haani ka wattani yini, enen yaaɓe ko jannooɓe ɓen, e koy paykoy, ko waɗaɗen halfineede, annde wondema ko lannditeeɓe, na sallama, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi. Ne en koy paykoy, ko ko woni janngude ko, hara ko na sallama kirno non hanki e sahaabaaɓe ɓen. Ɓay hari woɓɓe e maɓɓe ko Islaam o ari, hari ko mokobaaɓe. Ɓen ɗon ɓe mawni, ɓe senndiri piiji ɗin. Wonno woɓɓe maɓɓe hari ko paykoy. Ibn Abbas, Ibn Umar, woɓɓe goo kadi kesi. Hasan, Huseyn, ɓen fof hari ko paykoy. Idan, kono en suti, ɓaawo ɓe Nelaaɗo sallama ne'ii ɓe needi Islaam, needi maɓɓe ni, ko honno ɓe waɗu non baada zalika? Honno ɓe waɗu non? Idan si tawi ene wi'aɓe ko enen halfina paykoy ko e jannugol foti ko Qur'an tun jannata, ko juulirde masalan, maa ko lekkol on ɗa jannde, subject mo jannata ɗo, madda ko on ɗa jannde ɗo, ko ya anndu eɓe du'a heɓude needi ɗum madda ɗo. Ɓe du'a faamude needi on madda ɗum, ɗum tutoo ka ɓen, ka wonkiiji maɓɓe, ɓe yiɗa on madda ɗum, ɓe yiɗa nangol madda on, ɓe yiɗa janngol madda on, ɓe yiɗa gollitirgol kadi. Si woniri non, wallahi, an on haray a waɗi responsabilité ma. Jooni an a mahi, maana a waɗi fondation. Si fondation on yeɗɗi fota, yeɗɗi, ɓay ɗon haray yeɗɗugol makko ngol, ko o hokkulol Allah ma ngol. Ɗimmum ɗum e wakkilaare ma nden. Kulol Allah ngol e wakkilaare ma nden. E anniya ma laaɓugol ma fondo on. Ɓay wonde on tino waɗira fii no hettoro, wonde on tino waɗira kadi fii no nafira. Yo non ko si fii no hettoroɗaa, ɗum a yiyattaa no faaniroɗaa. So tawi non ko fii no nafira ko hakkunde ma e Allah on ɗa waɗirde, e hoore laaɓal, hoore niyya khaalisa, Allah wallete. Mi anndi ko ɗum waɗi haray neɗɗo yaawɗo ɓernde, fiɓotooɗo, a waawataa jannde ɓernde. Waawataa jannde fiɓo. Idan, wiɗen ka kanko ɗo ko jaaniɓe, kanko ɗo e jannde. Wiɗen haray en haani enen wiyaaɓe ko jannooɓe, rewtagol taw maakuɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ndaargol ko honno hanki kamɓe sahaaba ɓen, ko honno ɓe jannirnoo ɓe fof maɓɓe tenni to sonkooɓe ɓen. So mi iwi ɗum, so yehi ka suudu, a wiɗen ka suudu taw ko o iwata, ko to needi ndi fuɗɗoto. Lutti kon o needi ƴetti ton ɓay haray, so ƴetti ton needi Islam, ko yehi wo o yaada e mayri, haray mahugol ngol weli fii haa. Kono noon so ƴetti needi hara naa needi Islam, ko ittoyta ɗum ɗon, ko ɗum ƴettata tan, ko ɗum kadi metti fii. Wonde haray neeneejo on faamay, needi ni ko baaba ne'ata. Sabu haray paykoy koy ko baaba on hulata, ɓay ko baaba ma. Fi'lan no anndaa paykoy koy ɓurata hulde ko baaba on. Ɗum ka tabiya non. Kono so en ndaari ka Islam, ko yondere e responsabilité paykun kun. En ndaara e tawi neene on no mari pourcentage ɓurɗo mawnude. Neene on. Ko honto waɗi cippuɗen haa wowluɗen ɗum ɗo? En anndi ka tarbiya, ɓe senndita ɗum nokkeeli tati, woɓɓe no waɗa geɓe tati. Wonde ala nun, wattangol e paykun kun, kippa paykun kun gila ka kun jibinaa ɗon. En anndi ɗon, ko hombo ɓuri anndude e ɗum? Ko baaba on, ko neene on. Neene on anndi e paykun kun. Sabu hannde haray yurmeende ko joganii kon paykun kun no ɓuri baaba on. Ɓuri baaba on. Fow no yurmeede, kono neene on ɓuri. Ɗum ɗon o yeddi, hara o yeddi goonga. Ko ɗum waɗi Islaamu on, si tawii seytaane sori hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, tawi ɓe hewti étape sakkitoro on, ɗum anndaa sakkitoro on ko sertugal. Tawi ko ɓe ɓe hewta ɗon, ɓen anndi on saa'i ɗon ko neene on ɗum waawi weddude paykun kun tawa. Ɓay tun ko ɗo ɓe njanɗaali tan. Abdullah bin Amr bin As radiyallahu anhuma, o janti ɗo wondema suddiɗo Arno sallallahu alaihi wasallam, o wi ɓe, "Inna ibni hada kana batni lahu wi'a." O booban ɗo, reedu an ɗo laatani mo miran, maanaa nokkuure ka wonta. "Wa sadi lahu siqa'an." Enɗi an ɗi woni ko o yarata, muynata. "Wa hijri lahu hiwa'un", maanaa nokkuure an nde wonani mo hoggo. "Wa inna abahu tallaqani", o baaba makko o seeri lan. Wi, maanaa seytaane sori hakkunde maɓɓe, tawi ko ɓe ɓe seeɗa. "Wa arada an yantazi'ahu minni." Jooni non, ɓay men haɓi, o accitii lan. Mo faala jaɓtude boobo on e juuɗe an. Ɓay haray en anndi boobo on si ko halal, ko ben makko o dampetee. Al waladu lil firash wal ahil al hajar. Idan ko ɗum waɗi haray ko non woniri, tawi dewgal ngal hakkunde maɓɓe ko dewgal sunna e farilla. Haray si jiidike heɓike ɗon, haray ko boobo, ko baaba on, boobo on ko dampetee. Ko waɗi haray yawmal qiyama, boobo kala, neɗɗo kala ko innde makko, ben mo fulaanu, mo fulaanu ko noddirte. Idan o baabi makko faalaama jaɓitude boobo on e juuɗe makko. O yehi o hulitike moodi makko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Wonde mo de, ha, moodi makko de, ɗum ɗo faalaama dade. En anndi ko honɗum waɗi non, si o yehi o wulliti. Go'o goo, boobo on ko fanɗuɗo. Boobo on ko fanɗuɗo. Hooti o yanngoti e boobo on. No marani mo yurmeende fii ilan kadi, on kala jibinɗo. Hay so ko mummunte en suti, haray no marani ɗum yurmeende on saa'i ɗon. Haa njanɗa. Idan, tawi non o wi o jaɓay oo ɗoo e juuɗe makko, haray maanaa ɗum sattay e makko. Sabu yurmeende ko ɓurata tiiɗude e neɗɗo ko si a sutti mo yo wondi. Mi anndaa na on saa'i ɗon tun, kono si huunde nden no e juuɗe ma, ya sutti nde, a wa'ataa wa si no wirni ma. Ko ɗum waɗi o tawi yo o ar o wullitoo mo ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O ndaara si tawi kon ko eɓɓi ɗon shari'a no newni, no gasa, alaa feere. Haray alaa feere. Allah wi, "Idha qada Allahu wa rasuluhu amran, ma kana lahumul khiyaratu min amrihim." Si Allah subhanahu wa ta'ala o ñaawi ñaawoore, alayhi sallam maaki ñaawoore, haray ko goɗɗo alaa ko suɓo hakkunde on, sona sami'na wa ata'na. Ko non kadi haaniri, ko non kadi duwira. Wonande on faalaaɗo goonga, faalaaɗo kadi maleede. Idan o ari, o wullitike moodi makko, ko o faala waɗde kon. Idan Nelaaɗo sallama ɓe maaki, ɓe yeeti suddi ɗon. Anti ahaqqu bihi ma lam tankihi. Yeeti suddi ɗon. Wondema haray an, ko an ɓuri handude e o ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo on, ko fewndi ɗon. O janngaali taw, o hellifaaka taw. Ko o boobo. Lalla haray no muuyni, haray no muuyni. Idan haray ko an ɓuri handude e wondugol makko, ne'a mo, wattanayri e makko o saa'i ɗo. Anti ahaqqu bihi ma lam tankihi. Ko ɗum waɗi haray ɗum ɗo tindini wondema neeniraaɓe ɓen ko kamɓe woni responsable arano on e ɓiɓɓe ɓen. Neeniraaɓe ɓen ko kamɓe atta halfineede ɓiɓɓe ɓen. Anti ahaqqu bihi ma lam tankihi. Ko an ɓuri handude, maana moodi ma no hande e makko, sabu ko an ko ben makko. Kono onon ɗiɗo o saa'i fewndiiɗo ɗo, ko an ɓuri handude e makko, sabu ko boobo. Jooni noon boobo on, si o ne'iraaka ko o tagiraa kon fii mum, ɗum nde ko rewgol Allah, anndugol Allah, haa o mawni, haray ittugol mo e kon ko ne'a, ko o ne'a e mum kon, ko tawfiq wolnaaɗo, kawral wolnangal immorde Allah subhanahu wa ta'ala. Yani sallam yeetike en, kullu mawludin yuladu ala fitra, fa abawahu yuhawwidani aw yunassirani aw yumajjisani. Wo kala boobo, kala jibinteeɗo, o jibinte e fitra, maanaa e diina, peewal. Jooni noon, ko mawɓe makko ɓen watta mo o wona Yahuuda, ma o ƴetta jikku maɓɓe, ma o jokka Nasaara e jikku maɓɓe, ma o wona neɗɗo Majus. Idan, haray neene on, kanko ko wi'ɗen ko responsable arano on e o boobo. To Nabi sallam maaki, "Anti ahaqqu bihi ma lam tankihi." Haray o saa'i ko boobo on fewndi ɗo, ko an ɓuri handude wondugol e makko shari'a. Laysa bi ma'na haray moodi ma handa, la. La. Kono fewndu ɗo ni, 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 ko an duwa kippude fii boobo. Ko an duwa daraade fii boobo. Ko an duwa wattandini fii boobo. Anndaa noon ɗo faandaaka piiji ko boobo on ñaamata maa ko holtata maa ko laa, ɗum ko ben makko fawti. Ɗum ko ben makko fawti hannde. Ɗo ko wondugol e boobo on e jogagol boobo. Amma ko o ñaamata ko, ko o ɓornotoo ko, ko o ñawndirtee ko, ɗum ko ben makko fawti. Idan ɓe maaki ɗo ko an ɓuri handude e wondugol e boobo on fannin a resaaka. Jooni so tawi an, moodibbo on heɓi boobo, seytaane sowi hakkunde mon, tawi seytaane on fuuli gorko on, ɓay gorko on accitata, wonaa suddiiɗo on accitata. Suddi, ko Nabi sallam maaki, "Innama talaqu liman akhadha bis-saqi." Wo cergal ngal ko hombo woodani, ko on jogiiɗo belliri ndun. Alaa ɗum ko jogiiɗo dewgal ngal, ko gorko on. Kanko jogii dewgal ngal. Seytaane sori noon haa kanko gorko on. O ƴetti ɓernde, o ƴetti, o O tewtike sheytan, sifa ko fewndi hannde. E piyuntito kunni, gorko on wi'a mi faalaaka, ma yahu, ma mi accitiima, almuhim. Ko yewndiri e ko ɓanginta imma cergal, hara feeñi, ma ko kinaya, kono hara mo faandi. Idan, accitiimo, boobo on ko pin. O wi'ata wonde boobo, mi hettay boobo, ko min jeyi boobo. Ko an jeyi mo, ko nooniri. Kono on saa'i ɗo, wonaa an du'a mo jogaade. On saa'i ɗo, an du'a ko mo jogaade taw. Kono no yamari haqqe e makko. Mari haqqe e makko. Idan, so tawii noon o araama, goɗɗo ari firisugol mo. Omo heɓi hitaande ma duuɓi 2. Ari o wi'i firisugol. O haray haqqe on mo jogino, o fokkike. Eyi. Rasul maaki, "Ma lam tankihi." On fannin a resaaka. Idan ko ɗum waɗi, so ɓe wi'i wondema, haray o haqqe mo tabintinanaaɗo neene on. O condition mo ɓe addi ɗo, "Ma lam tankihi," fannin a resaaka, a jombaaka, yaɓari haqqe wonɗugol e boobo, haa o njan o hellife, ka jombaɗaa o haray a ɓoye. Kono si kala goɗɗo no janti ɗo, yoga e sartiiji. Ɗum ko yowndiri e wonnugol boobo on. Yo taw hara neene on jombaaka. Yo taw hara neene on ko holniiɗo. Idan, ɗum ɗo ko ɓe wona. O jombaaka, himo holni. Idan haray ɗum ɗo ko ɓe laato. Si boobo on eggana gorko on. Idan haray ɗum ɗo tindini wondema neene on. Ko wi'ɗen kon, kamɓe woni responsable arano e ɓe fayɓe. Jooni noon, si tawii neene on anndaa ko kanko woni responsable, kanko doit ƴeltude kun paykun, fewna kun paykun, ma wona sabu fewnugol kun paykun, anndina kun ko kun doit annde ko Allah yiɗi yarli. Haray weletaa fii. Ko ɗum waɗi haray jeyaa on tigi wattanteeri law anndugol mo faala resude on, ko honɗum sifori e jikkuuji. Rasul sallam maaki wondema piiji nayi woni ko suddiiɗo resirte. Sabu ngari, sabu jawdi, sabu dambe. Ɓe jantini a ɗum ɗum diina kan, ɓe maaki, "Fadfar bi dhati dini taribat yadak." Wo suɓo jooma diina, mo dii leydi junngo makko, maana haa gañike. Sabu on ɗon, o reenete, o reena suudu maa ndu, o reena ɓiɓɓe maa ɓen. Tawi ko ɗo woni golle suddiiɗo. Reena ɓiɓɓe maa ɓen. Jooni noon, si tawii diina kan hino ko peɗaali woni, ñande herƴi ɗi woni ka ɓuytaade, haray ko honɗum wonirta? Ko honɗum yiide kon? E huunde kala ruttoto e lasli mayre. Wasi woɓɓe goo no wi'i neene on no waawa lekkol. So a préparé mo, hara a préparé mo yimɓe bus, génération ji buy. En jantinoke ɗum ko ɓooyi. Idan haray yo neeniraaɓe ɓen, ɓe watta yili Ɓe annda wondema baaba on, e paykun kun hewtude étape ji goo, janɗude hellife, haray kamɓe woni ko rondi dongal ngal. Si wattinaali e paykoy koy, ɓe reenaaki e paykoy koy, ɓe eltaali paykoy koy, ɓe juulugol. Si on tigi fewndike hoorgol balɗe ko hoora, hoolugol goonga, nanugol haala, haray muusu hoore on fow heɓay, kono ɓe ɓuray e fow. Ko yo Allah dandu kanko neene on. Si tawi geɗaljo on jokkaali laawol ngol, la Allah haray na kanko tun moodibbo woni ko resi. Anndi haray kanko ɓii muusu hoore. Hay si ko kanko tun naafe non, so tawi Allah no wayi goɗɗo, woɓɓe goo kadi hara mo wonde e kawtal. Waɗi haray yo on tigi anndu ngesa mban, so a remii ba, ko an jeyi. Nde remirɗaa o kadi woni ko soñoytaa. Idan haray neeniraaɓe ɓen, ɓe ɓeydu, ɓe anndu wondema ne'ugol paykoy koy, kamɓe etta halfineede. Si ɓe jaɓaali ne'ude ɓe, ɓe wi'i ko baaba, ɓay ko baaba hulata, ɓe ronki etaade kamɓe étape maɓɓe on. Ɓe anndu haray faljere waɗi. Sifa ko fewndi hannde e piiji ɗin. Sabu haray ko jaltuɗen naane kon. Mawɗo, baaba on no halfina nguure on. Allah wi'irno, "Wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. La tukallafu nafsun illa wus'aha." Ɗum ɗo woni ko gorko wi'a no halfina. Holla non o wallidirta e neeniraawo on. Kono yo neeniraaɓe ɓen anndu. Si ɓe woopi, ɓe welsindike, haray boni. Haray boni fof. Mi anndaa si nafi kamɓe atto nafude, si lorri kadi, kamɓe ɓurata lorraade. Kono haray yo ɓe ndartu hoore maɓɓe, ɓe wattana yila e geɗal ɓe maɓɓe ɓen. Ɓe waɗa asbabuuji ɗin, ɓe toro Allah ballal. So on tigi no wakkilike, Allah wallay mo. Wallahi Allah wallay mo. No wallirta on ko no wallirta on. Allah ko faala e men, ko en jaɓu kanko tagi en. Jaɓen kadi ko en jiyaaɓe makko. Hollen mo kadi ko jiyaaɗo dowa waɗde kon e jeyɗude kon. So a weltorii neema ko okkol maa ko, a jarni Allah, a weltanike Allah, a etike. Wallahi o wallete. Wallahi o wallete. So a waɗii ko duwaɗaa waɗde kon, ronki woopitoyi, a nanngitirtaake. Sabu Allah lantaako ma ko duwa waɗde kon. Ko duwaɗaa waɗde kon, a lanto ma. O halfinii ma. A wattanii yila e kala fof, hii, fewndo ka fanɗi ɗon. A ne'irii mo diina, a anndinii mo diina, a jannii mo diina. Haa o hellifaama. Ɓay gila ka on tigi hellifaa ɗon, hakkille ɗen no jooɗii. Haray responsabilité on ɓuytike on tigi. Wiyataake hannde kadi wonaa o responsable de, kono ɓuytike. Dongal teddungal ngal, ngal hay fii jooni. Ɓay hannde kadi gila ka o fuɗɗa nanngitireede ko waɗi kon. Haray hannde kadi hay si moɓɓe no ko responsable, ɓay haray ko jeyɗaa kon ko an jeyi haa ñande. Haa ñande. Ɓay en anndi hay ka laakhara, Allah subhanahu wa ta'ala hino moƴƴo e geɗal ɓe sabu moƴƴo. Allah wi'i non wondema ɓen gomɗinɓe, geɗal ɓe maɓɓe jokkitiɓe gomɗinal ngal, alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. O ƴeeŋina e baaba on no dow, kono zurriya on no ley. O ƴeeŋina ɓiɗɗo on e baaba on. Wi'a ko ɓone nokku gooto, kono ɓe wona wonde étage gooto. Mo kala no e nokkuure mum, kono hara ko étape gooto ɗum. Ɗum ɗo no waawi wonde wo, si tawi mawɗo on waɗno ko duwa waɗde, few duwa no waɗde, haa o annda. Sabu ko si a hollii mo haqqeeji maa ɗin, Allah holla mo haqqeeji maa ɗin. Ko si a hollii ɓiɗɗo on haqqeeji makko ɗin, a tottii no Allah wi'irmaa non, wallahi, summa wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala waɗay ɓiɗɗo on kanka no totta haqqeeji maa ɗin e makko. Sabu piiji ɗin ko juuɗe Allah. Wallahi, toñataa hay gooto. Wallahi, summa wallahi, si mawɓe maa ɓen tun waɗii haqqeeji maa ko ɓe duwa waɗde kon e maaɗa, ɓe raɓɓinɗinaaki, ɓe waɗii no ɓe waawiri, no ɓe duwira non, Allah subhanahu wa ta'ala o yeebataa golleeji maa. O yeebataa, o foti ɗum. Haray o wallete an kadi, fii no alhaali maa on, maanaa no ɓiɓɓe maa ɓe wonira e ley konngol maaɗa. Duwira. Idan haray, ko ɓe kala e meɗen waɗa ko wi'aa kon, daro darnde moƴƴinoowo, darnde yiɗɓe ko moƴƴi, darnde faalaaɗo nafa ko moƴƴi. Ɓay en anndi jawdi ne'ataa, jawdi ne'ataa, ne'ataa wonde. Jawdi ndin ko ndi woodira ko fii ɓanndu ndun, waltugol ɓanndu ndun, ko wonki ki woni ɗon. Idan haray no anndaa kala neyraaɓe jawdi, ɓen ɗon ɓe ne'ataako, haray ko jawo, innal insana yatgha an ra'ahu istaghna. Wa si ɓe wi'a pay ko geɗalɓe patron ɓe ɓen janngata, ino metti wondirde, metti ɗum ɗon. Ko naa ɓe fof. So a ne'irii mo jawdi, o metta huunde nde. Kono so a ne'irii mo needi Islaam, Islaam o wi'iri noon, wallahi o ne'oto. Wallahi o ne'oto. Sahaabaaɓe ɓe janngi kamɓe marnooɓe e maɓɓe. E geɗal ɓe ɓe heɓi ɓen, a taway ɓe ne'u, ɓe needi Islaam, na needi jawdi ɓe needi. Ko ɗum waɗi si ɓe waawi ɓe lontaade, ɓe waawi, you know. Idan haray, musidɓe julɓe, haray ko ɓe mo kala e men ko wi'en kon, o waɗa ko duwa waɗde kon. Mo kala e men jaɓi ko responsable, o waɗi ko duwa waɗde kon, wallahi, Allah waɗanay ko falli. So wonaa ɗum, ko ñande o ko wullita ko. Pay koy koy hannde alaa fee, pay koy nanta haala, pay koy yuuri noppi, pay koy koy ko ɗum ɗo, pay koy ko ɗum ɗa. Alaa solution. Wullitagol ngol, wonaa yimɓe ɓe wullitotoɗaa. Ko Allah. Innama ashku bassi wa huzni ilallah. Ko ka makko wullitotoɗaa. Hooti waɗa asbaabuuji ɗin fii yo walle. Heɓi paykun, ko yalti e juuɗe. Ko fuɗɗi ƴettude drogue, tramadol, kuus, almuhim piiji bonɗi. Won ɗon, ehiyo, ehiyo. So a wii yaltu, a ɓeydi bonde, bonnude. Sabu paykun si kun ɓoylike, a raɗike kun, haray a ɓeydi bonnude e ko boni kon. Na solution. Ɓay yaltugol makko ɗon ittataa mo ko ɓiɗɗo ma. Woɓɓe wiyata, "Min naa mi heɓu ma, min naa mi nel." A heɓi mo. So on tigi wowli ɗum, Yo Allah taala ko non woni. Si ko non woni, na problème. Kono si a wowli ɗum, hara ko sheytan wowli ma ɗum, a waɗi mo nafi riiwugol, ya anndu on tigi woni konngol bonngol. Konngol bonngol on tigi woni. Konngol ngol nanngitoyte. Ɓay ɗum haray ko tuuma waɗɗa ɗum, ko tukkugol. Aɗa tukki nene makko. E so a naa mi jeyi, naa mi heɓu ma. Alaa ko mi heɓi ma. Ɓay futta, no goɗɗo heɓi. Ɓay ma an ma goɗɗo ko. Ɓay ko mawɗo e tuuma. Nda yimɓe accu wowlugol sifa ɗin konnguɗi, na konnguɗi haanuɗi ko neɗɗo wowlata. Ɓiɗɗo ma ko waɗi ko boni on, so tawi tun tabiti ko ɓiɗɗo ma. A tawagol mo nafi ɗon, ɗum ko addugol problème. Masala tiiɗuɗo non. Idan si on tigi waɗi kon ko boni ɗon, paykun kun ko faalaama yalti cuuɗe, maa ko yalti e cuuɗe, ya anndu taw, ko ya miijude taw, miijude taw, fewndo jibinnoɗaa o, haa de hedde ka hoyti ɗo, ko honno jogorɗaa? A ƴettay ko wonde makko an woni sabu. Elle ka woni kadi sabu. Jaɓuɗaa, saliɗaa. Nene makko woni sabu arano, hooti an sabu ɗimmo. Ɗon haray solution on ko na wi'ugol mi yewti mo haa mi etike, mi ronku, mi multi, ronku. Na ɗum fuu ko piiji waɗeteeɗi fii solution. Kono ko yaa jokku ila machallah. Haa o maaya ma haa maaya. Ko yaa eto haa o maaya ma haa maaya. Naam, on tina bandi, hara yaray o drogoto mo. Kono wonaa yaa taƴo, wonaa yaa riiwu, ko yaa ɓeydu hulugol Allah, ɓeyda ninse e ko waɗɗa ko. Ɓay ka woni sabu, a jeyaa ko sabu. A jeyaa ko sabu. Ninsa ko wannoɗaa kon, ko wilsiniɗaa kon, haa o fewndi ka fewndi ɗo, haa ɗum ɗo woniri ni, ɓay piiji fof ninsa. Holla Allah a ninsi, tuuba ruttoɗaa ko Allah. Ndaara hakkunde ma Allah honno woniri. Ɓay wonde kadi problème ji ɗin no iwa ko wonɗaa hakkunde ma e Allah, ko wonɗaa waɗde piiji tawata Allah subhanahu wa taala welaa kadi o itta ɗum e maaɗa ka ɓeynguure ma, fitnatu ko nasila maake. Idan haray ɗum, on tigi wiɗen o tuuba e rutto ko Allah, o ɓeyda kulol Allah, o ɓeyda muññaade. Hooti o hebbina toragol Allah subhanahu wa taala. Toragol Allah, ittugol sadaka, ittugol Allah subhanahu wa taala. E honde ɓantugol paykun, yeddugol paykun. Jooni so waɗi ɗi asbaabuji ɗi haani waɗde fof, o resisi. Hara ɗum ko ɗum woni ko yeli. So o resisaali, kanko yaltini hoore makko yawmal qiyama. Si o landoyaama, o tuubi ko faltata ko wannoo ko minal bidda ka fuɗɗoode, haa paykun woni o hewti attaque ɗon. O yetti kadi ɓaawo o problème o waɗi fii yo sanzo. Kono tawde Allah ɓay mo yiya kanko fewnata, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Idan si o maayi, a paykun maayi e hoore kon ko boni ɗon, yawmal qiyama, hara no woodi ka o yaltira. Sabu muyɗe ɗen ko juuɗe Allah woni. Ko Allah fewnata. Nuhu alayhi salam, ɓay ɓiɗɗo makko on, o etike, hewti, o torike, yani, o ɗaɓɓiri ɓiɗɗo makko on yo o jokku, yo o hulu Allah o jokka. Kono tawde o jeyaaka e ɓen ɓe Allah subhanahu wa taala yurmetee. Nafsu shay, qawmu Lut. Ɓeyngu Lut, ɓeyngu annabaajo. Ha? Kono tawde on ɗon jeyaaka e ɓe yurmeende Allah yanata e mum, ko aduna ga e ko laakhara. Eti kono marsaali. Idan an kadi sa etike marsaali, a alaa problème. No woodi ko jaabuɗo Allah nande. Problème fof ko sa etake. A bonni ka fuɗɗoode. A welsindike haa woni bonɗo. Hooti ɓawo boni kadi ɓeyda problème on, hawkaama o wiya mi haajaaka e makko ni e ni, min na mi heɓu mana ɗum ɗo. Yawmal qiyama wattata on. Yawmal qiyama a wolay ko laaɓi. Aɗa dannden sifa on wongol, sifa on neɗɗo ɗon ɗe. Haray yo Allah fewnu en, fewnana en. Haray ko ɗo yewtere men nde hattaraade hannde, inchallah. Yettude Allah subhanahu wa taala, kanko woni fewnoowo. Yo Allah fewnu en, o fewnana en. O fewna ɓoyliɓe ɓen, o ɓeyda fewnude fewɓe ɓen, o tabintina ɓe e muɗum. O newna en e tottugol responsabilité men on ka ɓeynguure. Ko kala e meɗen o anndina en ko honɗum duwaɗen waɗde. Himo anndini en ko ɓay mo holli en laawol no anndini. O waawna en gollugol ko duwaɗen waɗde kon, o yaafoo en, en fow, adi yettude en. Idan haray ko ɗon darade, wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa sallam, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.